أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبيه الكريم وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين أجمعين، وصحابته الغر الميامين، ومن تبعهم بإحسان وإيمان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن شيخنا وقدوتنا وممدنا وسيلتنا إلى ربنا أبي العباس مولانا أحمد بن محمد السالمي الحسني تجاني، وعن خلفائه وعن مقدميه وتلامذته ومريديه بندراب سهلاب مسيب يدب سبع الله توتي بدو إدن تلمن فد يدب شرن إبراهيم بوكر لدو دسوت ونقول دو فرتو ha e dendangal dente de sawtol men bennte ha ayettoto ben e dendangal kettorde de en jettina sawtuji men e noppi mu'en e onon fof mi yon assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa nas'alullahu ta'ala an yaqbal siyamana wa qiyamana wa da'af lana jami'an al ujra nyaagim jobrad subhanahu wa ta'ala do jabante en korko men o jabanen darnde men gile nafilaji men ha zikruji men ko golleden hen ha sadaqatuji mbadden hen ha tilawatuji min alquran alkarim jangoden hen fof yo jomiraado subhanahu wa ta'ala jabanen dum yo sonen dum o wadan en dum e mizanul hasanati men o beede en sembe kade hattan ha joni no ndontirden dendangal ha joni ko woni ha joni teddende e der ha joni nyalawmaaji di ha timminen dum jomiraado subhanahu wa ta'ala yidirini oroke en jobdi ha joni do fadani de horobe do winde ki kanka tan woni jobowo e goto kadi o wakkilani dum o qimaaki kadi o hisaaki ki ni indi foti Allah ni indi foti Allah kanka tan andi fodde ha joni jobdi do yobartande kordo nyaagim jobral subhanahu wa ta'ala yallo rokke en fandindi dum oto en tampan mer ngarti kadi yawmiyatna ramadaniya o do nyalawmo ha joni mo ganduda ka alkamis barkende e goto e nyalomaaji lewru korko en garti ka kuccinten e dendangal bandiraabe min kalamil mustafa alayhi salatu wassalam e ko jogden e goto e kongudi nelaado men muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yo jam e kisngon e makko e bela ha joni no beydo eden beyditro hen eden beydindir hen goto men fon beydo beyde hen goddo o o nyalawma mo ganduda ko sappo e jeedidi walla sappo e jeetati lewru korko barkindunu no hawri e hitande ferga annabi ni yara e ujunere e temedde nayi e capanɗe nayi e joyi e ko noonne kadi ne waɗi nogas e jeetati ha joni lewru tubakoɓe wiyetendu mars ndu e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayi fer jibnede annabi isa ñaagim jobraɗo subahanahu wa ta'ala kala ha joni ko kalɗen ɗo ɗo hawru ha joni e moƴƴere ɗo hawru ha joni e ɗo rewata nafa ɗo yo rewɗo on heɗotoɗo naftoro kadi yo Allah rokku ɗum hettorade ɗum kettiɗo mo ganduɗa kadi wonko jogui hen ni kadi ko ena ɓeyde foof kadi ɗe ñaagui ɗe ñaagui yo ɓeydan en ha joni e on banggue inchallahu en gañani wonceede en gañani ha joni wiyede ni fewani en gañani wiyede ɗum ɗon usti ɗum ɗon manki kala hen ko ha joni ko yiya ina woñi ina manki fewde eywo so tawi ha joni ko saabi Allah eɗen jaaɓi eɗen ha joni mbatta ɗum kadi sen goncama e ko gollirana ɗen hande en gaddi goto e konguɗi jomiraɗo subahanahu wa ta'ala ɗe rewni en annabi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam holɗum woni hadisul qudsi mo habri ɗum nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi jomiraɗo subahanahu wa ta'ala o wi ina huccidira janga e men huccidira yani e maccuɗo muɗum walla korɗo muɗum o wiyamo yabna adama e heyma an ɓi adama walla ni ndewen e hadis o tan aywa ha joofo o wi yabna adama istat'amtuka walam tud'imni f
فيقول كيف أطعامك وأنت رب العالمين؟ فيقول الله تعالى أفلم يستطعمك أبدي فلان، أما تعلم أنك لو أطعمته لوجدتني عندي لوجدته ذلك عندي. يا ابن آدم استسقيتك ولم تسقني، فقال فيقول فكيف أسقيك وأنت رب العباد؟ فقال أفلم تعلم أن عبدي فلان استسقاك فلم تسقه، ألم تعلم أنه إذا استسقيته لا وجدت ذلك عندي. يا ابن آدم إني مرضت ولم تعدني، فيقول كيف أعودك وأنت رب العالمين؟ فيقول مريض عبدي فلان، أما تعلم أنك لو عدته لوجدتني عنده. جمرال سبحانه وتعالى جافدون حديثا لب جود سيد وي جانغ جمرال سبحانه وتعالى حجر غوت اجياب مودم ويام هي ان ماتشد الله ولا ان كورد الله ان ديمين جومي تاتلومو مي نياو سينا مي رافنوم كون ان ماتشد الله اراني سلمندم وي ماتشد الله حجر ماك وي سبحانك سناد وودني ما ان جمرال هولنا دوم ونيرت ان وني تاغدا تاغورنده ar woni jeyda tagorde holno rafi heptortoma ha mbed arsal min dama jomiraade hebboto wi aha ad andi macci dam kaari walla hajjon kordam kaari koddido ma nyawina nyande kaza nyalawmo kaza o nyawina rafi heptinoma atini rafi o kono yettaake mak asal minani mata ana anda so tawi asal arina sal min dama ko min tawta don be woni do makko do oy non ne kadi jomiraal subhanahu wa ta'ala huccitay makko yamba an maccidam wala an kordam min mi heydina ngarmi e ma nyalawmo goto ya wallam e ki nyami te kadi adi jogi ina yoni bir waawi hen hejji kono caldi a hokkudomi o wi neddo o wiya jomiraal subhanahu wa ta'ala holno wonirta an tagda tagore nde holno keydirta sakada ada dabbita ha joni ki nyamda jomiraal di jabo mi yamba a yejjiti nyalawmo kaari nden nyalde jiyaad Allah kaari koddido ma arina e ma ina heydi ni yilo ko nyaami ya walla dum e ko nyaami ada jogi ada ina heji hen calida dum wallude andu non ay so tawi a nyammini non ma tawam don ma taw ber wondi e makka wadde ha joni en wayna baraji di kebra dum ha joni tawa ber don keba welaydam min jomiraado o yi ko non ne kadi jomiraado subhanahu wa ta'ala huccita jiyaado Allah wiyamba an maccidam kaari walla an kordam kaari nyalawmo tel an kordam kaari mi dum diina mi yidiina ya yarnam kono celda yarno dum on ne huccire makko kanko jomiraado subhanahu wa ta'ala wiyamba jomiraado subhanahu wa ta'ala woddi wori an tagda tagore nde holano dum dirta saka ha joni ada dab ha joni yarnede saka mbeɗa yarnuma o wiya yejjiti ñalawma kaza jiyaɗo Allah kaari walla korɗo Allah kaari arina e ma on ñalawma ɗum wonde ɗom kono feewi omo yiilo ha joni ya yarnumo kadi aɗa jogi ndiyam komo wawi yardude eyo mbiɗamba ala no caldiɗa fo a salima ana andano so tawi a yarnimo holmo tawta ɗon ko min bandiraɓe sehilaɓe holko jangate e kaɗo hal jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ko haaldi ko e men enen jiyaɓeɓe hollirta ko goto foof yo tinno e wallude neɗɗo o yo tinno e wallude bandum sa nani o sellani daroɗa calminambo keeɓa baraji ɗi keeɓa Allah sa nani omo wonde saɗede kene wawi wonde fo jettoɗa e makko calminambo duwanaɗambo muñetambo baraji ɗi ko an jeeyi ɗum saabu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ko kañum tawata ɗon ina wondi e makka sa ari jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ne jaɓanma ɗum ina waɗanma ɗum ha joni moƴƴere hakkude ma e muɗum eyyi ko noonne kadi sa yi neɗɗo keydude jiɗɗo ñamde foti noon o ñaguima ni walla o ñagaki aɗa andi kay umbo harjini e ko ñamate ko an ɗoma ɗo machallah uɗum heewi ɗon aɗa ñama ha aɗa watta ni rufdi ne jiiroten ni saaha ewa tinnoɗa ha joni
etade nyamminde on don sa jammini on don kartijinde hen ko jomiraado subhanahu wa ta'ala tawta don e ko non so tawi neddo dum di yero ni walla biyen wana neddo gorto tan nokku ha joni ka ladde yimbe nan kodi hen ndiyam ala don e zamnuji hande di ne bayni Allah hokkima da waabi ar jogi million ngaji ma milliardoji ma do weddo tan e ladde do fijira do wada won gede ngara ha e nokku he ngasanaabe don woyndu e be jara hen ma taw don ha joni mojjer wonde hen don jomiraado subhanahu wa ta'ala kanyum tawta don e dum do ko hirjinde en dum do ko ha joni ko ko famminde en yo en dara e gollodi mojjere kari kalda nedda ene golla mojjere e ko Allah tawta don ko Allah woni don ko Allah jabantuma mojjere de haadi jomiraado subhanahu wa ta'ala e senade mudum ha ene huccita e nedda o wiye dum mi heydi a nyaminani walla mi nyawi a salminani walla mi domdi a yarnani en gandi ndeke holdo dum tolni e makka kanko jomiraado subhanahu wa ta'ala sa wadi goto e deedo gede a nyamini keydudo walla yarni domdudo walla ha joni a salmini mo sellani o aduni mudum hol ha joni mojjer wonde hen e dum do non wadde li misl haza fal ya'mal al amilu hono dum do gor fo yo gollir hono ni gor fo yo dara e danje e Allah e bangi dido dedo gede danyira ton Allah ko bawda ko bada dum ha timma ada jogi alhamdulillah balla bangi nyamde bangerde fof ada waawi ada selli ayimo sellani e siya yattade e mudum ha joni dunaade dum e monnide dum ha joni e rafi bo wondi o e mbela ha joni ada danya e mojjere ha joni wadatende e hono den don gede dum don no wayna kana fori ma an baddo non yo Allah wallo en ha joni e toppitaade hono deedo gede e kalka nanden hen ko ganduda eden badanno alhamdulillah jokken e ko badanna den e ko ganduda en badataana e kadi newni en waddi dum tinno den e waddi dum gote men fof tinno e waddi dum bela ha joni mojjere de ne fandanama bela da danya Allah e bangeji dido fodu jomiraado subhanahu wa ta'ala wi ina danyere e dum non yo Allah newnan en kadi ha joni nyalawmaaji di gonden di e mudum ko woni hen e teddendi bangi ha joni gurdam non wurde fof yo Allah hoybinan en ko ene nyaame hen ko ene yare hen e ko ene danye hen ganduda gede korka ka mbaa feewde mbaa yibbudu galleji mbaa deejje e yo Allah newnan en fof non danyere taw hay sago goto kadi ala hen Allah hada en teddendi bangi nyamaale Allah hada en ha joni ustraade ha joni bangi gura ha ene jaran en ha joni e duomiyaade ne jaran en ha joni rewde e yimbe ada hala ko weli dum taw welani Allah yo Allah hada en dum yo Allah hadan en dum e den gara kadi uddirde du'a o meden ma gadirna den uddirde dido nyalomaaji barkinde du'a o ka Allahumma ajallana Allahumma ajallana nasiban fi sa'ati al-arzaq wa taysir al-ahwal wa qada al-hajat wa ijabat ad-da'awat Allahumma latfuk fi qulubina wa ahwalina wa ayyamina اللهم تولنا بسعتك وعزيم فضلك انك على كل شيء قدير والله والله ان نون ان فف والله ركي ان كدي حوردي دو سها جانغا هايسوم هايسوم الله جارام ان جارام ما تفقي الا بالله عليه توكلت واليه انيب والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته